sukaɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to gawal Matekaw Mamou ɗum ɗon koye toon to La Guinée kono waktu yoni ha toon to Banjul Kame Serekunda koye leydi Gambia yonti kabaruji e ɗemgal Pular ñalde nde ko amde altine ina hawra 25 lewru silo janvier hitandu ujunnaje ɗiɗi e 21 ina jeeya e gardidi kabaruji men e nder leydi Mauritanie accident musto waɗi ñalde hankinde ɗum ɗon ko lawol noddirtegol yakare ummade Nouakchott fadde Boutelmit ko famdi foof yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen to leydi Sénégal toon to wiyete Mbouro 4 ina jokki tawi ko caɗele hakkude laamu ngu e nden ɗon jibinande caggal nde laamu ngu ƴettuno pellitde helde yoga e nokkuji tawateɗe on ɗon diwan Mayen Kal e gonka dafu Covid-19 e ñalawma hande o temedde ɗiɗi e no capanɗe jeegom e jeegom yitaɓe hesɓe wonduɓe rafi Covid-19 ma kabaruji men toon to leydi Mali ma en jaado e bandi men debbo Fatimata Ba ma en jaa toon to RDC mo Congo leydi Côte d'Ivoire La Guinée ma en jaaha toon to caggal dunde Afrique leydi Pays-Bas kam Israël sondirtani joni joni piren pacciren ceerno jibisi gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno jibisi safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno jibisi ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno jibisi ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude ko noonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno jibisi ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno jibisi ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno jibisi taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi a yi ha to leydi Mali ñooro mango ma taw toon mbiteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno jibisi omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno jibisi kettode kabaruji mon e ɗemgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie caggal calminali ko jettore e ñaganade on Allah jaame cellal kisal min jetti on tumande cuɓiɗon a yaw Weltare TV gam kumpital kabaruji e ɗemgal Pular e nder leydi Mauritanie kalene accident musɗo baɗɗo ɗum ɗon ko subaka hanki o hedde waktuji sappo pawɗe hojomaji capanɗe tati e ngol ɗon lawol noddirtegol lawol yakare ɗum ɗon ko ummade Nouakchott fade toon to wiyete Boutelmit taw accident waɗi koto waɗɗani wuuro wiyetego Boutelmit ko otoji ɗiɗi wiyete oto mo hinde renol kami oto goɗɗo mo 190 jolnunoɗo ɗannotoɓe ko kamɓe ɗiɗo pelɓodiri ɗum ɗon jeeyi sababu yimɓe jeetato mbasi pittali mumen jeeɗiɗo woɓɓe
yimɓe ɓen ɗon ko gañiɓe kamɓe ɓen ɗon gañiɓe kamɓe goskiji ɗi kala mbawi nawede toon to safrirdu witendo Ahmed Ben Khalifa. ndo noon oɗo saaha joni police mo gendi Mauritanie wawi uddidde hen losko beele wawde andude holko woni caggal ɗum ɗon, kono kadi hollitama ɗin ɗon otoji ɗiɗi perodirɗi de kamɓe ɗiɗo kala ɓe gonno koye dogdu ɓurtudu no feewi, kono kadi ngol ɗon lawol noddirtegol lawol yakare ummade Nouakchott faade toon to Fouta mani toon to Boutelmid. ɗum ɗon de jeeyi sababu kala saaha accident ji musɗi ne mbaɗa e ngol ɗon lawol. ɗum ɗon ne jeeyi sababu ni ha pittali kewɗi mbasama e ngol ɗon lawol. jayde wiyetende Tawari kamɓe ne ɓe kolliri duwagne mo gendi Mauritanie tawi ko toon diwan to wiyete Guidi Mara kamɓe ne ɓe jaggi ñande aset nde ina hawra 23 lewru silo janvier fodde noon ko heewi tawi noon ko drogue on ɗon drogue de ko drogue kewɗo no feewi tawi ɓe jaggi ɗum ko toon to kerol hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Mali e mani leydi Mauritanie e leydi Sénégal tawi kay ko ɗen ɗon leyɗe tati kala kawriti e ngol ɗon kerol ɗum ɗon koto wiyete Rabu. ɗon noon ɓe kolliri kadi ɓeɓe jaggi ɓen ɗon de ko jibinande leydi Mali hollitama tan on ɗon nokku oɗo saaha joni tawi ko ɗen ɗon laddiji de ina teska ɓen ɗon yimɓe waɗoɓe ɗum ɗon ko wiyete trafic tawi ko ɗen ɗon gueɗe ɗe ndewani lawol ina heewi toon no feewi to diwan biyeteɗo Nema. ɗum ɗon wona haala drogue haalate toon kay ko ballal tawi ko ummorade e laamu ngu ngal ɗon ballal noon koko fati e guura kam e ɗum ɗon ko wiyete mbajjuji hani e savon ni cabuni e ko nandi e fabion ngaji e ɗen ɗon gueɗe ko ɗum ɗon noon waɗi ko ñande aletari hanki nde to gonɗon wuuro wiyetengo Seydera kam e go hani e ɗiɗi kam e toon to commune to wiyete a Goynit. ɗum ɗon tawate koye mokatamo Nema ɓe kolliti tan tawi kadi e jeeya koye Hodel Sharqi walimo diwan Hodel Sharqi e gondude on ɗon conseiller kamɓe kala ɓe mbawi kay tawtorede ngal ɗon dokkal e wondude on ɗon gardiɗo toon to banggue ɗowngol laamu ngu walla ko laaɗo kuuɓal to ɗowngol laamu ngu biyeteɗo Guissé Abdoul Samba kam ne wawi tawtorede ngal ɗon dokkal ɓe kolliri tan oɗo saaha joni ko beele wawde wallude ɗin ɗon ɓesguji ɓurɗi kay famɗude doole kadi ne memanoɓe e saaha toɓoli musɗi garnoɗi ɗo e nder leydi ndi tawi kay koye ndungu ɓennugu ngu ɗiɗo toɓoji ɗi ganduɗa de ko toɓoji kewɗi doole jeeyini sababu ha yogaji e koɗorɗe kay boni hen hani to banggue faggudu hewndu kadi wawino ayade hen. ɗum ɗon noon tawi ko nden ɗon fedde daranide ko fati haɓade heegue wiyetende ACF kamɓene ɓe mbawi tan addude ngal ɗon ballal. ɗum ɗon noon oɗo saaha joni ko wawde wallidde ɗin ɗon diwanuji fodde ko ina tolno e 92 foyre mbawi hebde ɗen ɗon balle taw hen 96 koto wiyete Seydera go kam e ɗiɗi ɗen ɗon guure ɗiɗi tawi ko tokoraji ko nonne kadi ɓe mbawi koɓe mbawi ko hebde noon ko ɗum ɗon ko maaro sukara nebam kam e gueɗe goɗɗe ko wayno mbajjuji ha e ko nande ɗum ɗon ngel ɗon ballal noon ina jokki e nder on ɗon diwan beele wawde wallude ɗen ɗon guure koɗɗe toon tawi ko ɓurnoɓe tampude e ɗin ɗon toɓoji e ndungu hikka ngu nder on ɗon accident tawi ko baɗɗo hanki o toon to wiyete Boutelmid ma koto woɗɗani Boutelmid tawi ko lawol ummade Nouakchott ngol ɗon lawol ngol noddirtegol yakare kanko horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Seck El Ghazouani o waɗi duwawu faade kay e ɓen ɗon sankiɓe e on ɗon accident o hollirde ko sunare mawde e tuma kay nande nden ɗon tawi ko on ɗon accident musɗo baɗɗo e ñalde hanki nde ha saabima fodde yimɓe jeetata wasɓe pitali mumen jeeɗiɗo woɓɓe kadi gañiɓe o holliri tan ko omo nelda duwuji makko faade ɓen ɓe ganduɗa kay ko sankiɓe e on ɗon accident kam faade kadi e ɓesguji mumen kono kadi omo ñagono taw ko ɓen ɗon gañiɓe nde mbawata hebde cellal duumigal
kalen ko fati e cellal ɗum ɗon kono kujagorɗo cellal gendi ndi ko fati rafi covid-19 teskama de gila e ngal ɗo tawi ko wempejere ɗimmere rafi covid-19 e nder leydi Mauritanie gila artide hanki woni ñalawma gadano ko rafi covid-19 ɓuri kay famdude walla ɓuri tellade e nder gendi Mauritanie saabu e nder ɗin ɗon waktuji nogas e nayyi jawtuɗi ɗi ko yettude Allah hay goto wasani fittande mum e nder ndafu covid-19 yimɓe yitaɓe noon tawi kay ko hesɓe ɓen ɗon ko yimɓe capanɗe nayo jiita hesɓe wonduɓe rafi covid-19 to jeeguenni ko jogui ko goto timɓe jeeguenni ko ɗiɗo timɓe dara goto kanko sa ɗiɗo to kiifa tato butel mit nayo meɗe dara ko goto kiis goto atar ɗiɗo Nouadhibou ɗiɗo Lixar ko goto Tavrak Zena sappo e goho Dar Nami goto Tearet tato Dusnin ko ɗiɗo Arafat ko tato Kame Riyad jogui ko goto e nder hen oɗo saaha joni e nder gendi Mauritanie o holliri tan ko fodde capanɗe jeenayo e nayo mbawi kadi heɓtide cellal mumen tawi koye nder ɓe cellano ɓe to banggue ɓen ɗon ñawɓe tawateɓe hôpital uji ɗi hollitam tan oɗo saaha joni ɓuuri tampude ko nogas e nayo ɓen de kamen ina tampi no fewi to ma ballite to banggue fofago kono tan hollitama kadi ɓe ganduɗa ɓe ko ñawɓe ɓe ina pecci e nder ha joni diwnuji gendi ndi kala to wiyete kiifa to ne jogui jeegomo wonduɓe ndafu covid-19 tawa noon hay goto ɓe ngala oɗo saaha joni o tampuɗo ko noon to wiyete joyrat kamne kayne jogui tan ko goto tawi ko gonduɗo e ndafu covid-19 on hoore makko tampani to wiyete nema to wiyete Seli Babi hani to wiyete butel mit kam jogui ko goto tawi ko tampuɗo e nder ɓen ɗon tato tawateɓe on ɗon centre toppitiɗo ko fati e ndafu covid-19 ko nonne kadi to wiyete nema kamne ala oɗo saaha joni tawi ko tampuɓe hollitam tan oɗo saaha joni tawi ko ɓen ɗon wonduɓe ndafu covid-19 to banggue ɓurɓe tampude ɓe maɓe peñji ɓuuri wonde mumen ɓe tawate koye nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo on ɗon hôpital biteɗo Cheikh Saïd jogui ko sappo e ɗiɗo oɗo saaha joni tawi ko tampuɓe kame toon tawi ko nokku toppitiɗo ko fati safrude ɓerɗe ɗo e Nouakchott wuuro lamorgo gendi Mauritanie ne jogui kamne joyo wonduɓe ndafu covid-19 sen goppi ko fati rafi covid-19 kalen ko fati e awo tawi ko walimo diwan to wiyete Nouadhibou kanko no rokki yamirore oɗo saaha joni yo dartini awo tawi ko ɗinɗon liɗɗi biteɗi polpo ɗinɗon noon tawi ko ɗen ɗon laaɗe leydi Sine gawannoɗe e nder maaje ɗe leydi Mauritanie kamme leydi Turque kamen de ina gawanno ɗen ɗon liɗɗi walla ɗinɗon liɗɗi biteɗi polpo ɗinɗon noon tawi ko e nder lugguiɗeki maaje gendi Mauritanie ɓitanno ɗinɗon kono joni wali holliride oɗo saaha joni ɗinɗon liɗɗi teskama ŋakkere majji e nder maaje ɗe gendi Mauritanie ɗum ɗon jeeyi sababu hawruki yamirore yo darto ko fati aw majje ɗo e lebbi tati ha lebbi nayyi beele kay hundere nde ina wawa ɓultude seeɗa hollitama tan joni jeeyi sababu to banggue ŋakkere ɗinɗon liɗɗi e nder maaje ɗe gendi Mauritanie de ko gonɗon awo tawa kay ko awo gonɗon awo hesso taw awata ɗum ko ɗen ɗon laaɗe ɗe leyɗe mawɗe ɗe ko wayno leydi Sine leydi Turki kamen gawata e nder maaje ɗe gendi Mauritanie kadi kamen ɓuuri wawde yaade ha to banggue lugguiɗe kew ina itta ɗinɗon liɗɗi ɗum kam ni to banggue kadi waylare wonande weeyo ngo jeeyi sababu yogaji e liɗɗi oɗo saaha joni koko manki e nder maaje ɗe gendi Mauritanie caggal leydi Mauritanie to leydi Sénégal kalen e ko fati e ɗum ɗon de tawi ko kuule laamu ngu ƴetti beele wawde haɓade ndafu covid-19 e nder gendi ndi caggal ɗum ɗon ko wiyete couvre-feu joni o kadi ina jeeya hen ni to banggue uddude ɗin ɗon jeereji tawi ko kala ñande aletare ma dewo biro mbiyen ɗum ɗon noon oɗo saaha joni hollirama tawi koye ñande aletare hankinde on ɗon nden ɗon jeere wiyetende jeere tillen tawate koye leegal biyetegal Médina yogaɓe
ben don yeyoɓe de mbawi ɗoftade tawi ko yamirore laamu ngu kono won henne kadi hollitama tan mbawani ni wasde kañumenne kadi ɗoftade tawi ko ɗen ɗon jamiroje oɗo saaha joni laamu ngu lelni beele hay wawde haɓade caragol dafu covid-19 e nder guendi Sénégal ina jeeya hen noon beele kay wawde fittude ɗin ɗon jeeriji kala ñande alatare beele wawde ittude ɗin ɗon ñonkatoji tawateɗi hen ɓen ɗon finoɓe ngal ɗon leggal kamɓene ɓe kolliri on ɗon maire mo ngal ɗon leggal Médina biyeteɗo Bamba Falde ko kam tigui waasi wadde ko foti ko wadde beele tan ɗen ɗon gueɗe ina mbawa rewde lawol no hannirta ni kalen ko fati rafi covid-19 e nder guendi Sénégal tawi koye ñalde arde hande nde no gas e 5 lewru silo janvier onon holliri nokkure joguinde cellal guendi ndi ko ujunnaji 2 e capanɗe jeenayo e jeenayo ko ɓen goni holkisanoɓe so gondani e rafi covid-19 temedde 2 e capanɗe jeegomo e jeegomo yitaɓe hesɓina gondi e rafi coronavirus oɗo saaha joni de e nder guendi Sénégal e nder temedere nde ƴettuɗa kala 12 piccal capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ina gondi e rafi covid-19 tawi ɓen ɗo yitaɓe hande ɓe hen temedere e 11 itti rafi o koto banggue jotodiral yimɓe jotodirɓe wondunoɓe e rafi covid-19 yimɓe ɗiɗo itti rafi o ko caggal leydi tawi ɓe jiita ko toon to bo wallade diwoje ngal Blaise Diagne temedere capanɗe joyo e tato ɓen keeɓi rafi o koto banggue ɗum ɗon ko wiyete communautaire yimɓe raɓaɓe tawi kay hay goto anda hol dabɗo ɗumen to banggue on ɗon to wekiki ɓuuri wonde ko toon to wiyete Saint-Louis caggal kay eɓe jogui 13 rewe mabɓe koto wiyete Thiès jogui ko jeenayo kam e to wiyete Marista jogui ko jeetato to wiyete Refix jogui ko jeeɗiɗo Saly e kam e Touba goto foof jogui ko jeeɗiɗo ko noon kadi Mermoz jogui ko jeegomo Bakel jogui ko joyo Dakar Plateau jogui ko joyo rewe ɓen koto wiyete Mbour e to wiyete ce ɗiɗi to wiyete Cambrel kam e Diourbel ɓen ɗon caggal goto men foof ina jogui tato ha toon to Rissa Toll ɓuuri famɗude e nden ɗon limore koto wiyete a métier 3 e to wiyete Dara ha toon to wiyete Fatick Golf Sud e ko nande ɗen ɗon leeɗe goto kala jogui tan ko goto tawi ko wonduɓe rafi covid-19 tawi noon jiita koto banggue rendo tawa hay goto anda holla dabɗo ɗumen e nder ɓe cellano ɓe temedde ɗiɗo e yimɓe joyo ɓen kam kepti cellal mumen no hannirta ni e ñalawma hande o kono kadi fodde capanɗe joyo e goho neɗɗo ɓen ɗon e oɗo saaha joni koma ballite to banggue foofango woni ko tampuɓe no fewi yimɓe jeeɗiɗo jalti aduna tawi koye nder ɗiɗo waktuji 24 jawtuɗi woni sababu mum ko rafi covid-19 ɗum ɗo yettini doggol wonduɓe rafi coronavirus e nder leydi Sénégal 24 ujunere e temedde 9 e capanɗe 9 e tato wonduɓe rafi covid tawi noon hen ujunnaje 20 e temedde jeegom e capanɗe jeetati e goho ɓen kepti cellal mumen no hannirta ni temedde 5 e capanɗe jeetati e ɗiɗo ko wasi fittanu mum e rafi covid-19 oɗo saaha joni de ko heddi e nder cuuɗi cafrorɗi ɗi ko ujunnaje 3 e temedde 9 e 20 e 9 toon to wiyete Mbour 4 ɗum ɗon ko toon to diwan to wiyete Thiès ɓen ɗon wona haala coronavirus woƴi ɗumen e o saaha joni ko banggue caɗele ɗum ɗon ko wiyete leydi ko fodde 20 ko fodde ujunnaje 2 e temedde 5 ɗum ɗon ko wiyete parcelle ko ɗum de oɗo saaha joni laamu ngu yiiɗi fawde hen junggo mum caggal noon de ɗin ɗon galleji ɗi mbawi kadi helede tawi fodde duuɓi ɓen ɗon ko hen kadi konno ɓen kadi oɗo saaha joni addi toon filñitare no fewi kamɓene ɓe mbawi kay wadde ɗin ɗon seppoji so duppude ponoje kono kadi uddude to banggue laabi ɗi hadde ɗum ɗon ko wiyete ya garta kono tan joɗaniɓe laamu ngu kolleri on ɗon nokkude kamɓe ɓe jeeya ɗum kadi hay goto ala hakke mani hattan maade on ɗon nokku saabu tan ko nokku jeeya koye nokkuji laamuɗi kono kadi yogaɓe tawi koto banggue lundu ngo ɓen kam kolliri tan oɗo saaha joni ko laamu ngu fotani yaade ina hefta tawi ko nokkuji wonande
ɓen ɗon ɓesguji leydi ndi laamu kay foti ko ɓadade ɓesguji leydi beele kay wawde safrude wonande caɗele mumen ɓeɗo koɓe caɗele mumen jogori safrede ɓen de ko jangguinoɓe e nder guendi Sénégal caggal noon goytali keewi to banggue ɓen ɗon jangguinoɓe hani e wiyeteɓe société civil en ha kamɓe ɓen ɗon jinnaɓe janggoɓe kala joni o hakkude on ɗon jagorɗo kalfinaɗo ko fate jangde guendi ndi Mamadou Tall e horejo leydi Sénégal Macky Sall holliri maɓe bindidde tawi ko fodde ujunnaji 2,5 jangguinowo hen 600 koto banggue ɗin ɗon duuɗe lesɗe ɗe kono kadi 600 ma mbaw kadi heblede e nder duuɗe jangguinoje ɗe kanko on ɗon ɓeydi hen tan ko jagorɗo to banggue jangde nde leydi Sénégal e kala hitande ina windita fodde ujunnaji 2,5 jangguinowo beele tan wawde oɗo saaha joni ɓamtude jangde guendi Sénégal no hannirta ni ete sen gummima leydi Sénégal ɗon tan ndewaten pemen to leydi Mali jabbotoɗen ko banimen debbo Fatimata Ba ɓinguel leñol. kabruji men to leydi Mali puɗɗorɗen koye fedde tabital pulago ɓe mbaɗi communiqué eɓe eero hen laamu leydi Mali tan ne ballata fulɓe riwaɓe tawi koye guure men tawi ko wawnaɓe ndiwa e guure men tawi noon waɗi ɗum ko pelle ɓe ɓe ganduɗa ko kañen goni no wayno tan wañoɓe hono dogo en tawi ɓen ɗon fulɓe no gari moltade toon to diwan walla mbiyen cercle mo ñono no wayno tan kono ime ha 250 aade tawi ko fulɓe tawi ko arɓe ko ɓoyani e on ɗon diwan e wiide mabɓe tan laamu leydi Mali eɓe ñaagui nde ballata ɓen ɗon dutto e nokkuji men hono noon kadi keɓa no wayno nden kay kisal ko ummorade e laamu leydi Mali hono noon kadi e ballal e banggue guura no wayno tan e on ɗon diwan mo ganduɗen no waɗi kulhuli sababude no wayno hay pelle e jihadiste en no tawe toon no wayno tan guila siége Farabougou no ɗon de haɗani caɗele nden kay kisal kono kadi kulhuli ina e on ɗon coordinateur mo forces armées malienne hono fama o ƴetti feere e weekend ɓennuɗo o sanga no wayno tan so 18 heures yoni moto hono noon kadi yimɓe yaroɓe koye ɗumen de no wayno tatte yaade toon to Azago no wayno tan ko gam no wayno wawde rentade e jogade nden kay kisal e on ɗon diwan e rentade agression ji e wiide mabɓe tan no wayno nden faade joni ala foof no wayno agression waɗa signalé e on ɗon diwan e wiide autorité ji wonɓe on ɗon diwan kono kadi e sukaɓe tawateɓe toon ɓe de e ndeɗo feere ɓe jahori ko moƴƴere gam wawde haɓade bandisme e on ɗon hande nogas nayi lewru silo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho hakkude leydi Mali ko jangu musgo waɗi toon ko wiye double attaque hakkude jihadiste en e armée leydi Mali no wayno tan ko famɗi foof yimɓe jeegomo tawi ko jeeyaɓe e armée leydi Mali no wayno kawri hen ladial waɗi 17 tawi ko gañiɓe hono noonne kadi no wayno tan waɗi yimɓe joyo e jihadiste en hawruɓe hen ladial waɗi heeɓe tawi ko gañiɓe hen no wayno tan ko 9 kilométre hakkude ɓulli kesi hono noon kadi e Mondoro ha hande nogas nayi lewru silo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho sanga 6 heures du matin ko car mo compagnie Africa Tour ko kañum waɗi accident musɗo toon to Sévaré Somadogo hakkude e Bongo no wayno tan waɗi heewɓe hawruɓe hen ladial ha chauffeur o no tawe hen kono kadi waɗi heewɓe gañiɓe tawi oɗo saaha no tawe toon to hôpital mo Somano Dolo no wayno tan kamɓe maaɓe hen ɓe en mbiya yo Allah yurmoɓe yaafoɓe kono kadi kamɓe gañiɓe hen ɓe eɗen ñaganoɓe tan nde Allah rokkataɓe cellal haaɓe dutto e golleji mabɓe wonno ko kabruji men toon to leydi Mali wonno ko Fatimata Ba gam weltade ɓiɓe fulɓe andudine ma Fatimata Ba ɓinguel leñol sen gummima to leydi Mali paɗen ko to RDC to banggue rewo to wiyete Ubangi to de ko kulhuli no fewi wonande ɓen ɗon tawa ko yimɓe jambureɓe tawateɓe on ɗon diwan caggal noon nde fodde kay e jeegom e ɓen awoɓe eɓe jeeyaɓe leydi Congo jagga ɗon ko frontiére hakkude muɗum e leydi Centrafrique sikka kadi jagguiɓe tan ko ɓen ɗon wiyeteɓe anti blaka en ɓe ganduɗa ko hawnitiɓe jeeyaɓe toon to leydi Centrafrique saabu kay kala saaha eɓe jiiye guel ɗon mayel guel leydi Congo kadi eɓe jagga ɓen ni saaha ɓe namdo ɓe keftana ɗumen to banggue téléphone portable hani to banggue wonande kay ɓe ɗum ɗon ko wiyete haalis joni o noon ngal ɗon jaggal ngal ɓeydi kulhuli no fewi e on ɗon diwan toon
to laggini toon woni toon e subaka hannde o teska koko fati e ŋakkere ɗum ɗon ko wiyete connexion ɗum ɗon nde oɗo saaha subaka hannde o teskama ŋakkere mum no feewi e nder leydi la guine tawi noon woni sababu muɗum ko ɗon câble bitteɗo sous-marine ko kam de e hollira tan ko kam sumi ɓen ɗon wiyeteɓe Orange tawi ko joguiɓe ko fati to banggue weeyo leydi ndi kamɓene ɓe mbawi yafnade to banggue nden ɗon ŋakkere e ko fati e connexion e subaka hannde o kono kadi ɓe kolliri ɗum ɗon woni koye fewnede beele tan oɗo saaha joni gueɗe ɗe ina mbawa rewde lawol no hannirta niyete leydi Côte d'Ivoire waɗi rendre dernier hommage tawi noon ko ɓen ɗon fodde soldateɓe naayo o waranoɓe toon to leydi Mali ko hannde goskiji mabɓe gadda toon to leydi Côte d'Ivoire ɗum ɗon noon waɗi ko toon to nokkure joguinde ko fati e nden ka leydi ndi ɗum ɗon tawi mbaranode ko toon to diwan to wiyete Tombouctou kamɓe ɓen ɗon casque bulo en jeeyaɓe nde fedde wiyetende MINUSMA yilotoɓe no jaam artiri toon to leydi Mali ɗon tawi ko jagorɗo ko fati e nden ka leydi Côte d'Ivoire biyeteɗo Ahmed Bakayoko o wiide makko tan laamu ngu wawino yaltinde guila ñande aljuma nde fodde million ngaji 15 e haalis mo franc CFA beele wawde kay o wallidde ɗin ɗon ɓesguji ɓe ganduɗa oɗo saha joni ko kamen sukaɓe mumen mbasi pitali mumen tawi ko ɓen ɗon soldateɓe noon hen million ngaji 10 rokkate ɗum ko ɓesguji ɓen ɗon soldateɓe wasɓe pitali mumen toon to leydi Mali million ngaji 5 ɗi ko jinnaɓe mabɓe dokkate ɗum kabaruji caggal dunde Afrique to Pays-Bas ñalde alletare hankinde ko seppoje muusi juɓɓina tawi koye nder wuuro lamorgo ngo Amsterdam tawi noon ɓen ɗon seppoɓe oɗo saha joni de ko wasi yadude ngal ɗon kuulal laamu ngu lelni gam wadde ɗum ɗon ko wiyete couvre-feu kamɓene de ɓe kolliri tan koɓe jadani he seeɗa e ko wiyete couvre-feu ko ɗum saabi yogaɓe tellima e beddaji ɗi nonne kay to banggue joguiɓe ndenka ɓe mbawi tellade hen hay sino tawi de toon kam weddaka ɗum ɗon ko wiyete garnat lacrymogène walla gaz lacrymogène ɓen kam mbawi kam ko ƴettude camion ngaji to banggue ɗin ɗon ko wiyete dijje duufi e ɓen ɗon mbaɗannoɓe seppoji kono kadi hollitama fodde yimɓe temedere mbawi jaggede ɗin ɗon seppoji to Émirats Arabes Unis ɗon leydi wiyetedi Israël oɗo saha joni de caggal nde caɗele gonno hakkude mabɓe jogaji leydi arabeɓe kono tan hollitama e oɗo dumunno ko sakkiti ko hendu jaam fuɗɗima wuttude hakkude leydi Israël e yoga e leyɗe golfo ñalde aletare hanki nde ɓe mbawi uddidde tawi ko joɗorde mabɓe woni ambassade ɗum ɗon ko toon to leydi Émirats Arabes Unis to wiyete Abu Dhabi ɗo noon hollirama tan on ɗon hoorejo leydi Amérique tawi ko jaltuɗo hono Donald Trump wawi darade ha leydi Israël wawi kay e jaam wawi artude hakkude mum e yoga e leyɗe arabeɓe jaa hen leydi wiyetendi Bahrain Soudan Maroc ha e ko nande ɗum ɗon kala ɗo noon oɗo saha joni welata leydi mbiyetendi Palestine ɓe ganduɗa e kala saha kay eɓe jana e dow mumen eɓe kefta wonande wona e nokkuji mumen. Desi halaɓe ceere ko tongunoɗen kabaruji e ɗemgal Pulaar e kikiɗa hande o ɗo e yeeso haalirde nde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia to karallagal to wonno toon ko karalla men bawɗo golle gorko mo likisayba gorgol Saydou Abouba tawateɗo toon to Dole France to leydi Mali wonanno en toon ko Fatimata Ba ɓinguel leñol min dokka to naadi ko ñalawma janggo so hawri e welede gueno yo jaam Allah hirane no jarama e kettugol.